Haperen futa lillahi hajeto den to serel be hola be minde Amadou Ly o wi koyde mabbe ko arnode salminde e juraade mo e juraade ma e nyaagaade du'aaw e nyaagaade du'aaw ko Allah wadi min goni e dow mudum ko ko Allah wadi be goni e dow mudum ko ko faaturi o wi e nyaagaade du'aaw e ko Allah wadi be goni e dow mudum ko faatude mum woni ko faati e subongoji e sumgoji deputeji sumgoji deputeji ñande sappo e jeedidi ndudo lewru ñande sappo e jeedidi lewru ndu Allah ne ardini min ko wi Allah ina ardini be coalition kawtal ene wiye kawtal ngal ene wiye wareef wareef woni fodde kawtal ngal be gardi ngal inde kawtal ngal wiyete ko wareef wareef woni fodde ngam yidde daraade wiɓe mbaɗiri ɗum noon ko ngam yidde daraade pour yoltude hujjaji pour yoltude hujjaji e fannuji kala e fannuji kala ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e sifaji kewɗi e sifaji kewɗi ene wawi wonde diwan men Fouta ene wawi wonde to diwan men Fouta to ene wawi wonde kadi wondande liggotoɓe tan no tampiri ni wonde kadi to banggue liggotoɓe no tampiri e nder golle mumen ni goto foof tan ene yitorto hoore mum goto foof tan ene yitorto hoore mum e darde nde min dari nde e darde nde ɓe dari nde emin gandi noon eɓe gandi noon galle o galle o wona galle politique wona galle politique somin naati ɗo soɓe naati ɗo ɓe gardi min gardi ɗo ɓe gardi ɗo koye koyɗe almudagal amen koye koyɗe almudagal e wadde koye amen e wadde koye mabɓe ɓiɓɓe dental ngal ɓiɓɓe dental ngal ɓiyi ko kanko mawɗo men e kadi wadde koye mabɓe koɓe ɓiɓɓe moɗon ɗum noon ɗum noon ala budda la budda min gara ñagade du'aw gara ñagade du'aw so Allah rewni min e lawol ngol so Allah rewni ɓe e lawol ngol hayso rewnani min e lawol ngol hayso rewnani ɓe e lawol ngol min garatno ɓe garatno ɗum saabi ɗum saabi haade amen uddidde campagne o haade mabɓe uddidde campagne o hayso min dañano yettade ha ɗo hayso ɓe dañani yettade ha ɗo aljuma gonnoɗo juste avant campagne o ne fuɗɗo o aljuma gadiɗo nde campagne o nde fuɗɗoto nde min jeehi juuloyde koto juma bobto jeehi juuloyde koto juma bobto min teddina toon ɓe teddina toon min duwana toon ɓe duwana toon e yettere Allah kadi yettere Allah kadi min puɗɗori ko diwan men Fouta o ɓe puɗɗori golle mabɓe ɗe ko diwan Fouta o kala ɗo min naati kala ɗo ɓe naati yettere Allah yettere Allah wona emin cuɓi ɗum de wona eɓe cuɓi ɗum de kono Allah fawi min e dow lawol ceerno mawɗo kono Allah fawi ɓe e dow lawol ceerno saabu min jettima cikkite saabu ɓe jettima cikkite to ceerno siraji min jeehi kara woyndu ɓemi min toon ko ceerno mawɗo sañci ɗum ɓe mbi ɓe ɗon ko ceerno sinci wuro ngo min jeehi ede wuro ne wiye teetengel ɓe jeehi kadi wuro ina wiye teetengel nde min gayni juulde nde ɓe gayni juulde toon min juuli aljuma ɗon ɓe juuli juma ɓe gayni ɓe gayni ɓe gone wadde duwaw ɓe gone wadde duwaw nde duwaw o waɗande nde duwaw o waɗande nde ɓe kokki kam konngol nde nde ɓe dokkimo konngol nde mi heptini oɗo duwaw o wi kanko o heptini oɗo du'aw wasata wadde garmi koye galle wasata taw o ari koye galle ɓiɓɓe dental ngal ɓiɓɓe dental ngal ɓe mbi kam ko noon woori ɓe mbimo aha ko noon woori eyyi ɗum noon ko yettere Allah ɗum noon ko yettere Allah somin jettima ɗo hande so tawi ɓe jettima ɗo hande ko lawol ko lawol ko fodde ko fodde comme no inde amen ni hono no inde mabɓe nde ni kawtal ngal ni kawtal mabɓe ngal ni eyyi ɗum noon ko arnode tan o wi ɗum noon e rabbiɗinade ko arnode tan ñagade duwaw ñagade duwaw nde Allah yantata nde Allah yantata wallitta wallitta komin goni e dow muɗum ko goni e dow muɗum ko allahumma salli ala sayyidina wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillah moɗon no moƴƴi ceerno nene bismillah ɗum wendi dalal bu baaxa baaxa baax ɓe gari ɗo ɓe gandi on gari eɗo ganduɗon ene ndew yenti ɓerat ɗiga xamne xam ngen ko ɓe gari kadi ɗo ɓe ganda on gari kadi ɗo ganda ɗon ñew ngel tam ci ɓerat ɗiga xamne yenti sen fof ko tan xamnani ren fof jondema e yeeso ceerno jondema e yeeso ceerno sa jotay ci kanamu ceerno kesam hesagu ala hen kesam hesagu ala hen nena lu bes amusi saabu ko ni tan gandireɗa e sara ceerno saabu ko ni tan gandireɗa e sara ceerno naka ɓe kontene ni rek nañla xame ci wetu ceerno ɗo e dakaru e bangeji fof ɗo e dakaru e bangeji fofof fi nak ak dakar ak yenen biret yeb wona mantugol noon ɗum noon wona mantugol nene li ñuy wax nag bu caagen tagg la walla
ko halde gonga Alla tan wax deug Yalla rek la ak yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ko halde gonga Alla tan ene la dum sallallahu alayhi wa sallam halde gonga non ne weli halde gonga non ina weli wax deug nak lu neex la sabu sa hali gonga tan sabu sa hali gonga tan nak fe kontene so waxe deug rek kala jiddo gonga ma andu ko gonga kalda kala jiddo gonga ma andu ko gonga kalda fep ko xamne beug na deug dina xamne deug nga wax bismillah modon bismillah modon bismillah modon odo nokku odo nokku neena bi rebbi ko leydi ni fo rendi dum ko leydi ni fo rendi dum rew mi yeb ñoko bokk kala jogi do haaju kala jogi do haaju kep ko xamne amna aajo ene woden dum arde ñaago duaw na woden dum arde ñaago duaw neena ñel nako ñew fi sakku sakku ñaan te itam taatan ñaan hay mo meedani arde do hay mo meedani arde do donte sax nit ki mo su fe ñew saka non mo ganduda ko do jeya saka non mo ganduda ko do jeya rawatina nak ko xamne ne mom fi la bokku neddo jeeyirte e nokku neddo jeeyirte e nokku neena nit ki nak li tax mu bokku ci bereb taw ina gongdi taw ina gongdi da fay fekk nonu deggu ci mom so te neddo jeeyirte e nokku taw ina gongdi neddo jeeyirte e nokku taw ina gongdi neena nit ki ni muy bokke ci mbir fekk lolu degg la ci mom koko woni koko woni e bernde makko he woni e bernde makko he moy ni ngay diga xamne dafa nek ci bir xolam mene non be da ngandi bernde ma ina e cherno mene non e men ngandi bernde ma ina e cherno fimde nak xam nañ ne sa xol mi ngi ci cherno fimde ma ina e cherno fimde ma ne kadi ina e cherno sa pass pass tam mi ngi ci cherno yidde ma ina e cherno yidde ma ne kadi ina e cherno sa tiofel tam mi ngi ci cherno holare ma ina e cherno holare ma da ne kadi ina e cherno sa kolu te tam mi ngi ci cherno ni wadi sa ari ñaagaade duaw wadi sa ari ñaagaade duaw ko dum motax so ñewé fi sakku ñaan oddu woto cherno du oto neena cherno day ñaan Allah non andi ko buri Allah non andi ko buri Yalla nak mo xam li gën Allah kam andi tan ko ko yidi ko net do kam andi tan ko ko yidi ko neena nit ki mom lamu xam rek moy lamu bëgg kono Allah gandu do ko buri ko kono Allah gandu do ko buri ko waya Yalla mi nga xamne mo xam li gën on sunu subhanahu wa ta'ala tan subhanahu dum ko ko buri on sunu subhanahu wa ta'ala mu ko suban do mo tan ko ko buri e makko ko neena Yalla mom suy tanal jaamam dum koy tanal moy li nga xamne mo gën ci mom dum wadi koy de jaxoton de wadi koy de jaxoton de neena lolou motax sen tank yi ngeen di dox kala ko woni hen bural modon kala ko woni hen bural modon lepp lo xamne mo ci sen ngeenel tawa Allah ina andi ko dum woni bural tawa Allah ina andi ko dum woni bural fekk ne Yalla xamna ne lolou moy ngeenel ndaw no cernu yidani on tan ko buri ko de won no cernu kanyum yidani on tan ko buri ko fekk kon tene cernu mom limu len beugal rek moy li geun Yalla wadal on ko buri ko Yalla wadal on ko buri ko di ñaan Yalla nak Yalla na len Yalla defal li geun bismillah modon bismillah modon bismillah modon cernu dentangal fo mbeltima yide on bismillah ma ane be ngartuda be fof bismillah ma non an e be ngartuda fof leen di dalal bismillah yow ak mbolo bu nga am ñep allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam haperen futa lillahi hanjetoden to serel be holade